Barakallahu fiik. Idan, jooni بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, haanuɗo yetteede on, neeminɗo en e hoore meɗen neemaaji heewuɗi, huuɓuɗi, no tawaa e ɗin nennangol en haa tummbondiren kadi laawol ɗimmol e fee deftere meɗen nden ka Bidayatul Mutafaqqih, ka tawata woodi buy ɓe tawdanoɗen ɗo, maa ɓe wonnoɗen e tawdeede ɗo, ɓe tawata subhanahu wa ta'ala ƴettiti woɓɓe ɓen, woɓɓe ɓen ngantooji no e hoore maɓɓe, ko newinanaali ɓe tawdeede e meɗen ɗo. Idan haray wono gelorɗon non, en fuɗɗino deftere nden ka fuɗɗoode, haray wa si en rewtay e yoga e ko rewrunoɗen kon e muɗum, ila ka fuɗɗoode deftere nden ka muqaddima, e arɗen ɓanginɗen wondema deftere nden hinde mari ala shakli kutub, kitab, kitab, kitabu be no mari dame sengo muɗum, ka tawata ka be no woodi mas'ala ko o yewti en e muɗum. Ka fuɗɗoode en ƴettuno ɓaawo muqaddima on, kitaabu tahara, jannguɗen baabul miyah, ɓowto muɗum jannguɗen baabul aniya, ka deftere fii laaɓal, jannguɗen ɗon ko yowndiri e fii di'e ɗen, ndiyan laaɓuɗan e ɗan laaɓa. O ɓanginani en e ngal dambugal ɗon, ka dambugal ɗimmal o ɓanginani en fii miranhoy gollitirkoy koy ko harmi e mum e ko dagi. Ka damal tammal o yewti en fii huntugol haaju, maanaa yahugol ka ɓaawo ka hurgo, maanaa njano maa tosooko, e ko honno woni e neediiji ko woni ton, e no laɓɓinortee. Ka damal nayaɓal o yewti en fii gosagol ngol, kañum e jikkuuji fitra ɗin, ko neɗɗo on haani ittude ka ɓanndu muɗum, wano sunsunkooji ɗin, wano femmbugol laɓordi, maa ittugol peɗa, maa ɗum ɓorugol ley ñalki e ko wonaa ɗum ɗo, immorde e ñawooje mum ɗen. Ka dambugal jowaɓal o yewti en fii salligi, ka jeega'aɓal o yewti en fii maskugol e hoore khuffuuje ɗen ɗiɗi, ka jeeɗɗaɓal o yewti en fii bonnayɗi salligi ɗin, ka jeetataɓal o yewti en fii lonngal, jeenayaɓal ngal o yewti en fii taamamuyee, 10 on o yewti en fii ko honno soɓe on ittirtee, ka 11 o yewti en fii ko ko wi'etee fiilordu. Idan, ɓawto muɗum, arɗen ka damal ɗimmal, maa ka deftere ɗimmere, fii ko yowondiri kon e julde. Ka dambugal aranal, o yewti en fii ndinandun e darnandun. Ka dambugal ɗimmal, o yewti en fii sartiiji sellugol julde nden. Ka tammal, o yewti en fii ka deftere jowaɓire, o yewti en fii korka. O adorani e yewtugol sartiiji waɗɗagol korka kan. o yewti en fii sartiiji sellugol korka kan, o yewti en fii sunnaaji korka kan, o yewti en taƴinayɗi ɗin, e ñalɗe yiɗaaɗe ɗen hoorugol e mum, e ñalɗe haɗaaɗe ɗen hoorugol. Ka deftere jeegaɓere, ɗum ko fii ufinaango ngon, o yewti en ɗon masalaaji ɗiɗi, sartiiji sellugol ufinaango ngon e bonnayɗi ɗin ufinaango ngon. Ɓawto muɗum, o yewti en fii ko yowndiri e hajju ngun, deftere yewtaynde en fii hajju ngun. O yewti sartiiji waɗɗagol hajju, o wowlani en nokkeeli ka hajju ngun harminantee ɗon e saa'i ka ɗum waɗata ɗon. O yewti en fii haɗaaɗi ɗin e neɗɗo on si o harminanii hajju maa umra. O yewti en fii tugaale maa rukunuuji hajju ngun e waɗɗiiɗi ɗin ka hajju, e sunnaaji hajju, e ñaawoore accuɗo ko waɗɗii maa o acci rukunu, e sartiiji sellugol wanngaango ngon, e sartiiji sellugol yahugol ngol hakkunde Safa e Marwa. O yewti en fii rukunuuji umra on e waɗɗiiɗi ɗin ka umra. Amma ka deftere fii jihaadi, ɓe yewti en ñaawoore nanngaaɓe ɓen immorde e heeferɓe ɓen, ko honno ɓe jogitortee e ko honno kon hoyru ndin senndirtee. Ɓawto muɗum ka dambugal maa ka deftere jeeneeɓere, o yewti en fii ko ko wi'etee ngeygu. Ka damal aranal, o yewti en fii sartiiji ngeygu ngun. Ka damal ɗimmal, fii suɓagol ngol, suɓingol ngol ka ngeygu. Maanaa ko haa honde tuma ko honɗum wonta sabu on tigi suɓine wulingol maa wurtugol. O yewti en ɓawto muɗum e dambugal fii ko yowndiri e riba. Dambugal jowaɓal ngal, o yewti en fii ko ko wi'etee yeeyugol lasliiji ɗin, kañum e dimɗe ɗen. Maanaa yeeyidugol dimɗe ɗen e leggal ngal. Ɓawto mum, o yewti en fii ko wi'etee kon e ñamaande façon ɗiɗi, ñawlagol e dimɗe ɗen, kañum e ñawlagol jawdi kayri tigi. O yewti en fii ko wi'etee kon accugol tiginde, maa ko wi'etee kon garantie. O yewti en fii fawtagol e ñawliiɗo on, maa fawtagol ñamaande nden, ko wi'etee kon daman e kafala. O yewti en fii no gasa hara deftere sappaɓere nden, ko fewndo ɗon wonno ko fowti ɗen, ko ko yewti kon fii ko wi'etee kon alhajr, ñaawoore muɗum, maanaa ko haɗugol neɗɗo gollitirgol jawdi makko ndin, ko saa'i hombo ɗum wonata, kañum e ko wi'etee kon alwakala. Mi sikki ko e ɗii ɗoo ɗiɗi wonno ko darinoɗen e muɗum. Ɓay haray hano yaaruɗen non, no deftere nde waalori non, e dame ɗe rewruɗen ɗen e mum, haray non no hatojini yo rewte, ko fii masalaaji ɗin wonde haray hiɗi jogondiri, rewtagol ngol wallitoto neɗɗo on fii no o faamira. O anndi ko wi'etee kon ganndal no wa'i wa mahoowo, a waɗay birkiire ndeya ley, watta ndeya hoore ɗon. Idan wonde ley nden si nde yergi, nde liɓoray wonde dow nde. Idan ko wootere taƴi, ko wontiri ley kon fof yanay. Idan haray o wi'i ɗo, ahkamul hajr, wa fihi khamsu dawabit. Ka ñaawoore ɗo, dabitji lowe nayi no ɗo, ma lewe jowi. Lowre aranere nden, dabitul awwal, lowre aranere nden, alhajru, ko wi'etee kon haɗugol neɗɗo gollitirgol jawdi mum ndin, naw'aani, ko nooneeji ɗiɗi. Hajrun li haqqi ghayri, ko haɗugol mo gollitirgol jawdi makko ndin sabu yowondirgol mayri e haqqe goɗɗo go'o. Misal, himo ñawli, ɓe ñawli ɓen no ɗuuɗi, ta jawdi makko ndin junngo waɗee e mayri sabu haqqe ɓeeɗa on, sinaa ɗum haray alaa ka iwa. Wota o okkitir fow, ma wota o gollitir fow, o ñaama fow, hara no woodi haqqeeji ɗi o joganii woɓɓe go'o, ɗo haray o jogitee o haɗe gollitirgol jawdi ndin haa ɓen ɓe o ñawli ɗon hetta. No ara e saa'i hara jawdi ndin no hawrondiri e ñamaande nden, mo hetta kun mun kun. No wona e saa'i hara hindi ɓuri ɗum, o jonni ñamaale ɗe yoɓite ko fawti kon, o hetta kanko jon jawdi ndin. Ara e saa'i hara ko o ñawli kon no ɓuri ɗuuɗude jawdi ndin, ɓe senda ndi hakkunde ñawlaaɓe ɓen, fii mo bee heɓa seeɗa, ɓe inna ɗum qaidat al adar. Maanaa mo bee ɗuytanoo ɗum beru pourcentage ñamaande makko nden. Maanaa si tawi misal himo ñawli million 12, taa ko million 10 o mari, no waawi wonde hara oɗa himo ñawli mo million 3, oɗa himo ñawli mo million 4, idan oɗa himo ñawli mo million e feccere, oɗa himo ñawli mo million 2 e feccere. Almuhim, hara ko wano non yaari. O anndi ɗo woni konti million 10 makko on, si sendante ɓen ɗon, o anndi mo bee ɗuytanu ɗum seeɗa. Ɗo woni aranun ɗum. Ɗimmun ɗum, hajrun li haddi nafsi. Haɗeteeɗo gollitirgol jawdi makko ndin fii geɓal hoore makko. Misal, hara ko mo yaagal no e makko seeɗa, o ƴoƴanaa gollidugol e jawdi ndin. Taa so accidaama e mayri, o yeeyay moyen ko duwano yeeyeede kon, o perda geɓal njanal, ma yahoya haa tawa sakkitoray e perdugol, sabu jawdi ndin ɗuytoray seeɗa seeɗa no o woni e yeeyirde non, ko no woni e ɗuytorde haa ndi lanna. Si ɗum ɗon so'aama e makko, ko yo junngo fawe e jawdi ndin, hara o accidaaka e mayri fii yo o tono, ndi jonne faamuɗo fii muɗum, on ɗon julorana mo ndi, gollira ndi, hara ndi ɓeydoto, ndi ɗuytaaki. Idan ko wi'etee kon hajru, ko haɗugol neɗɗo on gollitirgol jawdi makko ndin. Ɗum non no wona ɗiɗi, hara ko o haɗiraa gollitirgol jawdi makko ndin ko fii haqqe woɓɓe goo, ma hara ko fii geɓal makko kanko jon jawdi ndin e hoore makko. Addabitu thani, lowre ɗimmere nden, ida sujina bidaynihi. Si tawi goɗɗo sokiraama sabu ñamaande nde o ñawli, fala yukhraju, o yaltintaake ka kaso ɗon, fala yukhraju min assijini, o yaltintaake ka kaso, illa fi halati min arba'a, si wonaa e alhaaliiji nayi. Aranun ɗum, wafa'u dayni, ko yoɓugol ñamaande nden. Si tawi jooni o ñawlike goɗɗo, on naɓi mo sokoyi, aranun ɗum e ko wonata sabu yo o yaltine ka kaso ton, ko so o yoɓi ñamaande nde o ñawlinoo nde. Ɗiɗi on, an yatanazala da'inu an haqqi, ñawlaaɗo on, maanaa kanko o jippito gay hakke makko on, maanaa o yaafo. Tati on, o yaafo ñamaande fof, o ndaara o tawa o naa salagol ko anngal. Ma o ndaara o yi'a ɓeynguure ko on jogii, ma alhaali no o fewndori, o inna jooni kanko ko oya ñawlinoo mo kon o okkii mo. Donc, siila ka o okki mo ɗon, o yaltinte ka kaso. Aw yarda da'inu bi ikhraji, ma ñawlaaɗo on kanko ena gasi jooni, yo o yaltu, o yoɓira lan seeɗa seeɗa. O jaɓa yo oya yaltu, ɗaɓɓita mbuuɗi makko ɗi, yoɓira mo ɗi seeɗa seeɗa. Nayi on, an yathbuta i'saru, tabita wondema oo ɗoo o maraa few. Nokku alaa ka ñamaande nde iwa. Seedeeɓe heɓo hoolaaɓe wondema o maraa. On tuma haray sokugol mo ngol ko yeebugol wonkii makko kin. Ko fii alaa ka iwa o yoɓa. Donc, si o wi'aama si o yoɓaali, o sokoto, idan haray lutti o lutta ka kaso ton. On tuma si alhaali makko o wa'ii non, sari'a on yaltinay mo, inna mo jooni no heɓirɗaa mbuuɗi o yaɗi wo yoɓu mo. Idan ko ɗii ɗoo alhaaliiji nayi wonta sabu yo on tigi yaltine ka kaso, si tawi ko sabu ñamaande woni ko o sokira. O heɓi ko o yoɓira, ma ñawlaaɗo on okkii mo, ma o jaɓi, o yarlike, o jaɓi jooni, yo oya yaltu ɗaɓɓirana mo seeɗa seeɗa, ma ndaare tawe tigi tigi on alaa ka o itta o yoɓa, on tuma o yaltine, ɓay haray anndaama na salaare ko anngal. Addabitu thalith, lowre tammere nden, fawaidul hajri arba'a. Nafaaji jogitagol jawdi neɗɗo on ndin no mari nafaaji nayi. Taalluqu haqqil ghurama'i bil mal. Go'o, yowagol haqqe ñawlaaɓe ɓen e jawdi ndin. Idan, si tawi jogitaama, heɓayno haqqeeji ɗin hettoro. Idan, nafa arano on ko fii yo ndin ɗon jawdi rewre e muɗum, fii yo marɓe ɓen hettu. E jeyɓe ɓen jawdi ndi yo hettu. Ɗiɗi on, man wajada ayna maali. Mo ari non ka ñawlaaɗo, kanko o yi'i ko o ñawlanoo kon tigi. Misal, are ɓaawo jawdi ndin mooɓindireede, oya ko motooru ñawlinoo mo, o ara o tawa ɗon motooru ndu. Kayru tigi hindu ɗon. Ayna maalihi, o jawdi makko ndin kayri tigi. Maa ko nagge o ñawlinoo mo, o tawa nge ɗon. Idan ɗon ko honɗum waɗetee? Man wajada, on mo tawi ayna maalihi, jawdi makko ndin kayri tigi, ba'dal hajri, ɓaawo on tigi jogeede junngo muɗum ngon, gay gollitirgol jawdi makko ndin, fa huwa, kanko jon piihun kun, ahaqqu bihi, kanko ɓuri handude e makko, ma lam yaqbid min thamanihi shay'an, si wonaa hara woodi ko o hendi e coggu muɗum seeɗa. Misal, o ñawloo mo motooru, o dogina ndu seeɗa, maanaa tawoyee tigi tigi on ñamaande makko nden tijjaama fayda ɓuray woni jawdi makko ndin. O nange, maanaa o waɗee hajr, jawdi ndin junngo waɗee e mayri, tawa o yoɓaali oya hay peeniiru. So o aroyo tawi ɗo motooru makko ndun, ko yo ƴettu motooru ndun o yaha. Kanko haala goo alaa to, yonay yonataa naa ɗum, o ƴetta woni motooru ndun o yaha. Différence ko woni ton kon, ko o golliri ndu kon, ɗum ɗon kanko o muñño, ɓay o hetti moto makko o. Si tawi noon hari oya jonni mo misal 1 million, ma 2 millions, ma 3 millions e coggu mayru, ɗon haray hannde kadi o hettataa ndu o yaha. Ko fii so o yahi, o yaaday e mbuuɗi oya ɗin. Idan ɗon haray kanko ko yo habbo no ɓe fof habbori noon, waɗoye qaida, fof ɓe huwondiroye ala qaidat al ardar. He yonay ɓe fof ɓe hetta awa. Si yonataa hara mo ɓe ɗuytante ko mum kon seeɗa. Wa kana al muflisu hayyan. Ɗon kadi sarti yo o hendo on hara perduɗo on mo wuuri. Maanaa mo jawdi heɓuɗo problème on haa tawi jawdi makko ndin jogitete, hara himo wuuri. Si o maayi, o anndi haray hannde kadi ko ronooɓe ɓen jeyi jawdi makko ndin. Idan hootana e ronooɓe ɓen, haray hannde kadi ɗon kadi o waawataa hendaade. Tati on, yalzamul hakimu qasma mali. No fawi ñaawoowo on senndugol jawdi makko ndin alal ghurama'i e hoore ñawlaaɓe ɓen, bi qadri duyunihim, embere ñamaale maɓɓe ɗen. Nayi on, adamu jawazi mutalabatihi ba'da dhalik. Si tawi sari'a on yowi junngo e jawdi goɗɗo, fii mo ñawli. Sari'a on jonniti mo bee seeɗa, mberu ko woodi kon nden ñande. Hannde kadi sellantaa gooto e ñawlaaɓe ɓen ƴantugol mo nden ɗon ñamaande hannde kadi. Maanaa woni on wulliti, woni on wullitaaki, si waɗaama hajr, haa sari'a on ndaari tawi jawdi ɓeya ɓe yeeboto woni, ɓe senndi ko o mari kon, ɓe jonni mo bee geɓum. Woni hettuɗaa fof, woni a hettaali fof, hannde kadi sellataa ka ƴantaa mo hannde kadi ñamaande. Haray ñamaande alaa hakkunde mon hannde kadi. Kon ko hettuɗaa ɗo, ko ɗum ɗo woni haray ko jeyɗaa kon e hella makko. Lowre nayaɓere nden, o wi'i, "Man dafa'a maalahu ila saghir." Mo ƴetti jawdi mum ndin jonni paykun. Aw majnunin, ma feetuɗo. Aw safihin, ma komoojo. Fa atlafahu, on mo o jonni jawdi ndin, ndi yeebi ndi, lam yadmanhu, o fawtotaako. Ƴetta goɗɗo, ƴetta ɗo jooni mbuuɗi ma, jonna paykun, yahi jonna lanɗa goɗɗo. Majja kala o. Ma njano goo ara yi'a mo ɗon tun, ƴetta cewɗi jonna mo, jaɓa ɗin ɗon jogito. O arta e honto mbuuɗi ɗin, o inna an fottiɗa e goɗɗo, o jaɓi. Paykun kun yoɓata ndin ɗon jawdi. Si ko feetuɗo kadi jonnuɗa, o yoɓata. Si ko komoojo kadi, o yoɓata. Maanaa, haray an on ko yaa yondino ɗon on fus amara ko wi'a. Jooni non, si en wi'i ɗum ɗon, en artiray ɗo haqqille ɓe boobooɓe mum bonnanta ɗum piihoy, fusa tele, fusa taasi, yana e makko luuboo mo, ya anndu a tooñii mo, tooñande nde tawata A landoyte ɗum ɗon ka Allah subhanahu wa ta'ala. Misal, sonnaajo lawƴa aseetiwal haa laaɓa, jonna jiwu mum, ina naadanoya. Ngal fuuto mo, ngal yana, o nanga mo kadi o piya. La. Mana, so a ƴetti jawdi maaɗa, a jonni payku, ma feetuɗo, ma komoojo, yeeborii mo, lam yadmanhu, kanko fus fawaaki mo. Idan en artiray haqqillaaji ɗin e sifa ɗin ɗon. E dabitul khamis, e lowre jowaɓire nden, alamatu bulughi, maandeeji kellefuye. Mana ko honde tuma on tigi wi'etee hellifaaɗo, ko honde tuma anndi ɓay ɓe inni si a jonni paykun, to sokun. Idan ko honno tuma wi'etee o ɗo woni hellifaaɗo, hara o lannditete golle makko ɗen. Maandeeji ɗin ko ɗi tati, ihda thalath, ko gootum e piiji tati. Al ihtilam, hoyɗitagol. O waalo, o hoyɗa, himo renda, o ndiyan yalti e makko, halas. Ila ka o hoyɗi ɗum ɗon, haray o kontaama ka hellifaaɓe. Nabatu sha'arin khashinin hawla al-qubul. Maana, fuɗugol leeɓi ka ley wuddu. O anndi ɓanndu ndu fof no mari leeɓi. Kono ɗin ɗon, si tawi fewndike kellefuye, ɗi wonay ñaaɗuɗi, maana ɗi iway ko ɗi newɗi kon, ko ɗi ɗaati kon. O anndi ɓanndu ndun ɗo fof no mari konti leeɓi. Hay konti woni boobo wo, haray leeɓoy koy no ton. Kono so o hellifaama, ɗi changeay, ɗi njanɗay, maana tawa ɗi wa'aano leeɓi ɓanndu luttuɗi ɗin fof wa'i non. Ka ɗum ɗon waɗi wo ka ley wuddu makko, haray o kontete o woni hellifaaɗo. Tati on, heɓugol duuɓi 15. Woɓɓe wi'a nayi, woɓɓe yaha jeego'o, woɓɓe yaha haa 18, wano ka Ibnu Ashir, wa kullu taklifin bi shartil aqli ma al bulughi bi damin aw hawmli aw bi imbati sha'r aw bi 18 hawlan zahar. Kamɓe ɗon, ka madhabul malikiya, ko duuɓi 18. Idan, wa tazidul untha bi thintain. Sonnaajo on, jiwo on kañum ɓeydane ɗi ɗiɗi. Arano on, alhaydu ko fiilagol, maa ɗum alhamlu ko sowagol, si tawi o jombaama adi o fiilaade. Idan, so o sowike, haray o woni hellifaaɗo. So o fiilike, haray o woni hellifaaɗo. Kanko ɗiɗo ɗiɗi ɓeyditoto e ɗiya tati dow, wona maandeeji ɗin ka makko gootum e nder piiji jowi. Idan, babul alwakala, kaleer men o yoni. Babul wakala, dambugal yewtayngal fii ko wi'etee kon alwakala. Ko wi'etee wakala ko halfingol goɗɗo ko kañum ko duwanoo waɗde. Ko yaa lontin goɗɗo e golle ɗe duwanoɗaa gollude, ko ɗum wi'etee wakala. O wi'i, "Wa fihi thalathu dawabit," ɗo lowe tati no ɗo. Ad-dabitul awwal, lowre aranere nden, shurutul wakala arba'a. Sartiiji wakala ɗin ko ɗi nayi. Go'o, min jaizi tasarruf. Ko yo taw halfinoowo gollugol ɗen ɗon golle on hino dagiri ka o golla ɗe. Misal, okkitirgol, waɗugol wakala ka okkitirgol geɗal mum. Hannde jooni, ko kanko je woni ben, kanko woni ben jiwo on. O inna goɗɗo go'o, "Mi halfiniima okkitiranan oɗo jiwo." Woni, "Mi waɗiima wakiil fii okkitirgol oɗo jiwo." Maa himo mari na'i ɗi o faalaa yeeyude, o inna, "Mi waɗiima wakiil yeeyangol lan ɗi na'i ɗo." Anndi kanko no sella nun ka o yeeya na'i ɗin ka. No sella kadi ka o okkitira jiwo on ka. Idan ɗo, o mo tawata ɗo no sella ka o okkitira jiwo on, no sella ka o halfina goɗɗo goo. Sarti arano, yo taw hara ko a waawaynooɗo waɗude nden ɗon huunde. Misal, min mi arata ɗo, mi inna ɓee ɗo, mi halfini on yo on okkitiran ɓee ɗo jiwo mooɗon. Donc, wakala on sellirta non, ko fii min mi waata mo okkitirde. Misal mun no waɗa non wonde, misal jooɗe ɗo, ɓe inna jiwo kaarijo, o hellifaama, mo faalano yo suka goo jommu, kono ben makko jaɓaali. Mi inna, yo bappa makko okkitir mo. Mana, est-ce que miɗo mari haqqe okkitirgol jiwo on? La, idan mi waawataa lontinde bappa makko yo okkitir jiwo on. Ko fii wakaala wonataa illa min jaizi tasarruf, si wonaa ko mo tawata on no dagii waɗugol tasarruf e muɗum. Mi arata ɗo mi tawa golle wonanooɗe golleede, misal ko yeeyete, maa ko senndete, maa ko natta e muɗum, mi inna jooni kaari an senndan en, maa kaari an yeeyan en, maa yeeyan kaari na'i makko ɗin. Ɗum ɗon ko kanko jeyɗo on tun waawi waɗde. Ɗiɗi on, sarti ɗimmo on, ko yo taw hara ko ko goɗɗo waawata lontaade e muɗum. Ko ko goɗɗo waawata lontaade e muɗum. Misal, est-ce que no sella waɗugol wakaala ka julde maa ka korka? Jooni, inna jooni miɗo marno ɗo juulugol fanna on, kono ɓay mi hettaaki jooni an juulana. Hein? Ko fii on ɗum, la yajuzu fihi niyaba. Hein? Ko wano non, maana goɗɗo no waawi waɗde tawkiil ka humugol dewgal, kono o waawataa waɗde tawkiil ka wattugol debbo on e suudu. Hada mimma la yajuzu anniyabatu fi. Ko fii honɗum? Haray wonti zina, parce que na kanko humana dewgal e sonnaajo on. No sella non ka o immina goɗɗo ina humanoyan mana dewgal ngal, o yaha o inna mi torike on yo on resinan Muhammadu Zubairu, o jiwo mooɗon wi'eteeɗo on Fatima. Ɓe inna awa min ƴetti Fatima, min resini Muhammadu Zubair. Mi inna mi jaɓani Muhammadu Zubair, mi weltori. Ko ɗum waɗi ko wattugol yili moƴƴa ka niyaba ɗo, na ya wi'u mi jaɓi, mi weltori, wi mi jaɓani mo. Idan mi toranike mo, mi jaɓani mo. Ko ɓuri hewde kon noon, fayde ko wiyetee ko mi jaɓi, mi weltori. Hein? Kono ko ɓuri moƴƴude kon, ɓay ka waɗa ɗo wakaala, ko ya jaɓan, ko ya torano mo kanko nulɗo ma on, jaɓana mo kanko nulɗo ma on, ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e sellude kon. Tati on, an yakuna tasarrufu mubahan, hara waɗugol ngol koko dagi. Idan oɗo naatori cenɗe ɗen ɗiɗi non ɗo. Maana, jooni si tawi a innama ya waɗu, hara ko waɗugol ngol koko dagi. Maana, si tawi jooni goɗɗo wi'i goɗɗo yo o lonto mo ka galle makko, est-ce que no dago? La, idan golle ɗen si ɗe dagaaki, haray ɗe wata ko lontinaade. Maana, masalan, ko mo shiqqayn. Nayi on, ta'yinul wakil. Yo taw hara alwakiilu, lontinoowo on, hara ko kanko toɗɗi. Na ya artun inna kaari nuli lan. Ko kanko innata awa mi immini kaari fii yo o waɗanan huunde kaari. Ko kanko toɗɗoto. No ara non no keeli go'o wano ka ngeygu, ƴetta tun piihun makko ku yeeya. O ara inna he, a nulaa lan kono mi yeeyi. Si o inni awa, sella. Kono goɗɗi go'o haray bee o toɗɗo ma si yaha. Wano misal no waɗa sifa muɗum ka dewle, maana ɓe halda toon suka kaari on himo feewi de, ɓen na jooni kon watta na en okkay mo, yen hi okken mo. Ɓe ƴetta jiwo on tun, ɓe naɓa ɓe hunanoyo mo ka ben makko, ma ka bappa makko, ma ka koto makko. Ɓen na men okki kaari. Dewgal hume toon, hara kanko hay o hoyɗaali, o anndaa fii muɗum. No gasa noon ɗum ɗo ko adi hannde woni waɗde, na fewndo ɗo, fewndo ɗo mi anndaa si tawi warrayno. Idan ɓe holloya mo. Inna e kaariɓe, nokkel kaari de, ɓe addi ɗo geɗal maɓɓe on, ɓe inni ɓe okkiima. Menen noon men jaɓaniima. Si o yaani, dewgal humike. Idan, ka yeeyugol kadi, men tawi a yaani, enni, a, mi yeeyi de ɗum ɗo. Ko jelu yeeyuɗa? Mi yeeyuno 100 000. Na, gasi ella ala. Ƴetta mbuuɗi ɗin jonnaa mo. So o wi'i o'o, yaha wurtoya, artira. Idan, dabit ɗimmo on, ma lowre ɗimmere nden, ko bonnayɗi ɗin wakaala on. Wakaala ko honno innetee ka français? Parce que jooni on faami e nder ko mi woni wiide ko. Kono wiyetee wakaala, kono ɗum wiyetee ka français? Hein? Délégation. Ok. Ok. Halfingol mo golle, immingol mo. Naam. Idan, ko bonnata kon Imminande nden, sab'atun, ko ɗi jeeɗiɗi. Arano on, alfashu, ko si wurtaama. En haldi en yeeyi. Si wurtaama, mi jonna on misal ngal. Yeeyanoyange e nagge ɗo. Yahe yeeye. Gayne. O to inna wakkilaaki. Prix on no satti ma no ɗuuɗi ma nagge ngen no ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Si on firti, a yeeyitata goɗɗo goo, ko ya yiltito e mi yeeyu no o wi'i lan, mais kono donki ɗum annade men firti ɗon. Haray ko be wakala goo kadi wattite. Mana, na ya watta tasarruf. Jooni min imminima, jooni yahu taronoɗaa lan jiwo kaari en on. Yahon hollon, ɓe inna a jeyi ɓe no jogiti ma, ɓe inna ɓe alaa okkude. Nayi a feƴƴuɗon nde, yaha ƴamoya jiwo go'o. Idan on ɗo wakala gasi, mana ko haa ɗon imminanoɗaa, ko ya yiltito e makko kadi. Suwa kanko o immine nokku goo, ma ɗum o inna jooni accuɗon mi yahana e hoore am. En faami? Donc si tawi ko o fokkiten, si fasakh waɗi firtaama, haray halas. Ɗon on golle ma ɗen haray rompi, haray ɗiɗi on almawtu. Idan o nule ya yeeyanoy mo nagge nge. Huccita yaha hewta ka daral tun ɓe nodde ɓe inna e awa dey kaari nulɗo ma on o yaltunoɗo e mo yaade o fof waɗiɗa accident o maayi. Na ya yeeyi dey ƴettu nge artira. Mi faami? Tati aljununu. O feeta. Ma ɗum ɓaawo o wiide ma ya yeeyan mo, ɓe waɗa mo hajur. Ta ñamaale ɗuuɗi e hoore makko, ɓe waɗi hajuru jawdi makko ndin. Ndin no ko ya artir ndi watta e ko waɗa hajuru kon. Al hajuru li nafsi. Hein? Male hara jooni misal, wi'e no waɗati o woni ko moojo jooni o lancay tu woni jawdi. Hannde kadi kala commission mo o wanno, commission on boni. Ko yo jawdi ndin artire. Jowi on, al fisqu fima yunafihi. Fasiqaaku. Jooni goɗɗo inna goɗɗo, jooni mi halfinima, yahu waɗana la hunde kaari. Anndo yo wonde ma on o feewa. Idan ila ka anndi ɗon o feewa, fasku waɗay. Wakala o commission o bonay, parce que so o yahi golle ɗen ɗe moƴƴoyta, donc haray ɗon wakala on o boni ka anndi ɗum ɗon e hoore makko o. Arridda, murtugol goɗɗo e maɓɓe yalta kal Islam. Bima jeɗɗi on, zuhuru ma yadullu ala ruju. O inna mo, yahu yeeyano Yalla. O fokkiti tun, o inna, nge nagge ornoyaaka? Ah, nagge naɓete nge yeeye no orne? On sana no yi'e nagge ngen? A wi'ano yo yeeyoy? No ee, ah, kono on sana yeey no nge kene. Andi, wa'i wasi o yiltitike. A wi'ay o aamiti. Maanaa yaltitugol ka comportement makko, ko hollata wasi o yiltitike e commission mo o waɗi on. Ɗiɗo jeɗɗi bonnay commission on, haray lutti si ko goɗɗo goo o waɗi. Dabit sakkitoro on, ma lowre sakkitore nden, alwakiilu, commissionaaɗo, halfinaaɗo on golle ɗen, nulaaɗo on, aminun ko hoolaaɗo, la yadmanu ma talifa bi yadi bila tafrit. Kala ko boni e juuɗe makko, hara na e welsindaare makko, o fawtotaako. Ana himo ɗowdi nagge ngen, himo yaade, nge maayi ka laawol ma nge nawni, o landataake. Nge jalli, nge fuutike, nge dogi, nge yiitaaka. Kadi men, si wonaa honɗum, hara koye welsindaare makko woni ko nge fuuti. Maanaa hara fuutagol ngol, o addu o e nokku, o falli ɓoggol ngol, o ronki humude. Ɗon no anndaa o welsidi ka, no anndaa nagge ko humete, ma baali, ma ko nantata e muɗum. Si a addi ko koɗi nokkuure nden, ko nokkuure heyre, maanaa ngi ɗuuɗa ta jaɓude wonde. Idan si a halfinaama ɗum ɗon, ko ya humu fii wata yahu. Idan si tawi noon anndaama ko kanko welsindi e humugol ngol, ɗon o yoɓay. Si tawi na welsindaare makko, o yoɓataa, haray ko ɗum ɗo wonnoo lannoode dambugal wi'eteengal ngal al-hijr, kañum e al-wakala. Idan haray jooni mi sikki en daroto wa ɗo, waqutu men on kadi o yoni. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Cheikh, ko wowi lande ka, ande en accay ɗon ɓay ko an fuɗɗitagol. Ari ɗon, ɓe ko ɓe yooɓi ko arde iileeji ɗon. Naam? Yumkin? Naam. Assalamu alaikum. Haray ko musidɗo meɗen wonɗo France ɗaɓɓiri en fii humpitagol ɗo fii senngo zakka o. Ko rowani waɗoowo nanno e nder muhadara no inni o 3000 euros. Haray koy ke ɗo zakka. Ko gila on tuma noon mo jogii sutike 4000 ma haray ko fawi seeɗa. E noon hikka ɗo anndaani saabu ko wa jelu. Ko so tawi hawri kadi ko hikkiti ɗon e second question même o zakka ɗon. Ko so tawi hawri si on si fuɗɗike ittude, so tawi hawri hindi o ittani saabe kadi ko yo ittani. Ɗum noon kadi ko so tawi ko nde ɗum noon hewtiti ka on tino waawi feƴƴintinde. Ko ɗum lamɓe ɓe, ko ɗum yo. Idan ɓe landi fii ka zakka, o rowani ɓe, o landino ɓe, ma o nani no wi'e ko 3000 euro woni nisaabu on. Tawi on tuma o heɓi ɗi ila rowani. Donc hikka ɗo ɗi yahi hella 4000 e juuɗe makko. Wo kono hikka o anndaali nisaabu on ko jelu, wona fii zakka on. E wi'en mo ila ka nisaabu on timmiri mo ɗon, si ɗi ɗuytaaki ɗi ɓeydi, o landotaako hannde kadi nisaabu. Kanko o heɓino nisaabu rowani. Idan fewndo ka o heɓi ɗon on nisaabu on 3000, si on date ɗon hewtiti ko yo ittan ɗe zakka. Jooni noon haray si artoy kadi ɗin ɗo ittan ɗon, so ittay zakka, hi, ko hitaande ɓe o ittanay ɗi zakka. Tant que ɗi ɗuytaaki hitaande ɓe o ittanay ɗi zakka. Maanaa kon ko o itti ɗon, ko fii nden hitaande ɗon o itti. Idan si hitaande timmiti, tawi jooni, haa jooni hiɗi ɗon, o ittanay ɗi kadi. Na wi'ugol maanaa mbuuɗi ɗi o heɓi o, ko nde wootere o ittanta ɗi zakka. Ko hitaande ɓe, no wa'i wa suumaye on, hitaande ɓe, si on tigi wi'ata ɓay hoori hikka, jooni ko arata, o hooru no rowani. Si hikka ari, o hooritay. Idan wano ka julde, so juuli hannde fana, janngo kadi ka naange dirti o, haray fana waɗɗike mo, o innata hari o juuliino. Idan ɗin ɗon ko fillotooɗi ka nder ngurndan, ko tawata kon no yowondiri e saa'i ñallal ngal, ɗin ɗon no ɗon. Wa'i non, ɗi tawata ɗin no yowondiri e hitaande, ko hitaande ɓe. Jooni non dewe goo no ton ɗen ɗon ko nde wootere e nder ngurndan ɗan. Wano hajju ngun, farilla on ko nde wootere e nder ngurndan ɗan. Donc so o hajji nde wootere, yoni. Haray kullu sina hara hannde kadi o waɗa tatawwu. Amma non ngella ka julde, ka zakka e ko korka e dewe go'o no ton ɗen ɗon haray no yowondiri, no wayi wa dépense. So a itti hannde dépense, janngo kadi a ittay dépense, ko non wayi. Idan ɗum ɗon koko fawi, ko tawata koko filli fillinnoto, sabu ko yowa kon e mun koko filli fillinnoto. Nana, ɗon ko landal aranal ngal e ɗimmal ngal mi sikki. Amma tammal ngal ko Tawi hawri mo waawi dirtinde, ɓay ko mois de février hawruno. Ko mois de février rowani woni ko itti, so tawi mo waawi dirtinde. So o dirtiniri yeeso, si ella heɓi e jawdi ndin, o yoɓay zakkaaji ɗin. Maanaa jooni ko e mois de février o duwa ittude zakka. So yii yo accu haa e mars ma e avril, maanaa yo accu haa ka suumaye, Allah dandu, o perdi, o kala o ñamaande zakkaaji ɗi woni ñamaande e hoore makko, ɓe o yoɓa ɗi. Ko ɗum waɗi haray ko ɓuri moƴƴude kon ko yo on tigi ittu. Si tawi o faala sansude lewru ndu, yo adinti. Misal jooni, so tawi woni ko suumaye o faala ittude, haray yo ittu e mois de février ɗo. Si suumaye ari, o itta fii hitaande wonde arde ɗo nde. Ɓay haray ko ka suumaye. Hannde kadi o huulana suumaye, suumaye. Kono ɗon o ittu zakka on, o adintini, o feƴƴintina. Haray ko wano noon gasata yaarude hella ngonɗon senngo. Hada wallahu alam. Jooni mi sikki daroɗe wa ɗo hannde. Ɓay ko fuɗɗitagol, a wi'ay hannde buy no ŋoŋi. Ma no ronki jooni, inchallah.